on calminama on jurama on kofnama teddude on calmini dendagal mo tongodum ton guiɗo non dental men Abdoulaye Ɓaley Sambo on calminama on jurama ñaganagal moƴƴere windande meɗen hannde ko ni wayi mbiɗa wonde ko ñande sappo mboyli taruji na ɗiɗi no gasa nayyi taro rendo ina heewi doole goto wawa habde mum rendo ina juumo ina fuujo kono hay goto wawa wattude me lawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wiya diwni tanki sa heedi caggal gundo wiya yebbe laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo falkiso ma sa ardima rendo daña añɓe fellitɓe dartindema selle saadi ko gurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cummu ñande cuuno ñoomre ñande henndu dawi e ladde holko junngo waawi e uddooji pusdi holko gaño waawi e puɗal naange gite makko keewal loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓenninde yoogoji perten gite men weeti perten gite aduna ko cabbi golle ñiɓaaki ɓaadi ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah kala ngel taga wonki soora fittandu ma lelaw yurta ɓenna aduna wiyete ko meedi yettete ko natti selle saadi ko joolimo walli fo Jibril Moussa Lam ko ɗon Mamadou Mane no wadde bisimilla moɗon e tarongo bisimilla moɗon no wadde bisimilla en mbaɗi hen namde seeɗa hade men jokkude golle non ɗo gonɗon ɗo goni ɗon ko yo dañ jaam bisimilla on ɗuɗal Pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande sappo mbooyi hitande ujunaji 2024 taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wiya a diwni tenki sa heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo falkisoma sa ardima rendo daña anɓe fellitɓe dartindema salli e sadiga gurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cumu ñoomre ñande henndu dawi e ladde holko junngo waawi e ndiyam uddooji pusdi holko gaño waawi e puɗal naange gite makko keewat loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴoogooje pertene gite weeti pertene gite aduna ko cabbi gorle ñiɓaaki ɓaari ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah kala ngel taga wonki soora fittandu ma lelo e wirto ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti salli e sadiga joolimo wallifu Jibril Moussa Lam kuɗol Mamadou Mane duɗal Pular Ɓaleejo Sambo tolno tati ñande sappo mboyi hitande ujunnaji 2024 taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wiya a diwni tenki sa heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo falkisoma sa ardima rendo daña anɓe fellitɓe dartindema silli e saadiga gurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cuumu ñoomre ñande henndu dawi e ladde holko junngo waawi e ndiyam
uddoji pusɗi holko gaño wawi e fuɗal nangue guite makko kewat loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴogoje perten guite weeti perten guite aduna ko caabi gorle ñiɓaki ɓaari ko yiya ɓenni ha heddi laamu Allah kala ngel taga wonki soora fittandu ma lelo e wirto ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettite ko natti silli e saadiɓe jolimi walli ko Jibril Moussa Lam ɗol Mamadou Mali ñande sappo mbo hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi taro rendo ina heewi doole goto wawa habde mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e lawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wiya a diwni tenke sa heedi caggal gundo wiya yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo falkisoma sa ardima rendo daña añɓe felliɓe dartindema selle saadiga gurdino ɓe guuri miijoji mabɓe caggal ɗum kañum dañi sago mum kono ko ndiyam wawi e cumu ñomre ñande hendu dewe ladde holko jungo wawi e ndiyam uddoji pusɗi holko gaño wawi e puɗal nangue guite makko kewal loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴogoje perten guite weeti perten guite aduna ko cabbi gorle ñiɓaki ɓaari ko yiya fof ɓenni ha heddi laamu Allah kala ngel mo taga wonki soora fittandu ma lelo e wirto ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti selli e saadigue joolima walli fo Jibril Moussa Lam kuɗel Ceerno Mamadou Mané duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno 3 ñande sappo mbooyi hitande ujunaje 2024 taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wi a diwni tenke sa heedi caggal gundo wi a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo faliki suma sa ardimi rendo daña añɓi fellitɓe dartindema selli e saadiga gurdino ɓe guuri miijoji mabɓe caggal ɗum gañu dañi sago mum kono ko ndiyam wawi e cum ñomri ñande hendu dawi e ladde holko jungo wawi e ndiyam uddoji pusɗi holko gañu wawi e puɗal nangue guite makko kewata loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴogoje perten guite weeti perten guite aduna ko cabbi gorle ñiɓaki ɓaari ko yiya fof ɓenni ha heddi laamu Allah kalngel taga wonki soora fittandu ma meeɗo lelo wirtu ɓenna ma meeɗo lelo e wirtu ɓenna adu wiite ko meeɗi yettete ko natti selli e sadik joolima wallif Jibril Moussa Lam kuɗol Mamadou Mane Assalamu alaikum warahmatullahi duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno 3 ñande sappo mboyi hita ujunnaje 2024 taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu so a ardima gundo wiya a diwni tenke so a heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal so a heedi caggal rendo falkisama so a ardima renda daña añɓe felliɓe dartindema selli e sadik gurdin ɓe guuri miijoji mabɓe caggal ɗum gaña dañi sago mum kono ko ndiyam wawi e cumu ñomre ñande hendu dawi e ladde holko jungo wawi e ndiyam uddoji pusɗi holko gaña wawi e puɗal nangue guite makka kewat loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴogoje perten guite weeti perten guite aduna ko cabbi gorle ñiɓaki ɓaari ko yiya fof ɓenni ha heddi laamu Allah
kala ngel mbo taga wonki sora pittal ma lela e wirta ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti selli e sadiko joolima wallifu ibrahim moussa lam kuɗol ceerno mamadou mane dura pulara ɓalejo samba tolna tati ñande sappo mboyi ujune ɗiɗi e nawgase nayyi tara rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e lawol rendo ko laamu gunda noon ina satti laamu so ardima gunda wiya a diwni tenke so a heedi caggal gunda wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardiɗo rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal so a heedi caggal rendo falkisoma so a ardima rendo daña añɓe fellitɓe dartindema salli e saadiga gurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cumu ñoomre ñande hendu dawi e ladde holko jungo waawi e ndiyam uddooji pusɗe holko gaño waawi e puɗal naange gita makko keewat loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴoogooji peeten gite weeti peeten gite aduna ko cabbi gorle ñiɓaaki ɓaari ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah kala ngel taga wonki soora fittandu ma lelo e wirte ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti sali e saadiga joolima wallifa jibriru moussa lam kuɗol jawmum ha joni mamadou mane on kofnama so waɗi coggue caggu yafuy ɗaɓɓama dural pular ɓalejo samba tolno tati ñande sappo mboy ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e lawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wiya a diwni tenke sa heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo falkisoma sa ardima rendo daña añɓe fellitɓe dartindima selli e sadiga gurdino ɓe gurdi miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cumu ñoomre ñande hendu dawi e ladde holko jungo waawi e ndiyam uddooji pusɗi holko gaño waawi e puɗal naange gite makko kewat loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴoogooje perten gite weeti perten gite aduna ko cabbi gorle ñiɓaaki ɓaari ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah kala ngel taga wonki soora fittando ma wela e wirta ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti selli e saadiga joolima walli fo jibril moussa lam kuɗel mamadou mane sawtul almoudo mun maliki ba dudal ɓaley sam tolno tati ñande sappo mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e lawol rendo ko laamu gundu
gundo noon ina satti laamu so a ardima gundo wiya a diini tenke mum so a heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keeɗo caggal so a heedi caggal rendo falkisoma so a ardima rendo daña añɓe felliɗɓe dartindema selli e sati ngurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum kañe dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cumu ñoomre ñaandi hendu dawi e ladde holko jungo waawi e ndiyam uddoji pus holko gaño waawi e puɗal naange gite makko kewat loji kono nge fuɗat e towat nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴogoje ngam ɓendinde ƴogoje perten gite weeti perten gite aduna ko cabbi gorle nyiɓaaki ɓaari ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah kala ngel no taga wonki soora fittandu ma lelo e wirto ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettete ko natti selli e sati joolima walli ko Jibril Musa lam kuɗol Ceerno Mamadou Mali duɗal Pular ɓaleejo Samba tolno tati ñande 10 hitande 2024 taro rendo ina heewi doole goto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wiya a diwni tenke sa heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keeɗowo caggal sa heedi caggal rendo falkisuma sa ardima rendo daña añɓe fellitɓe dartindema selli e sadiga ngurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam waawi e cumu ñoomre ñande hendu dawi e ladde holko jungo waawi e ndiyam uddoji pusɗi holko gaño waawi e puɗal naange gite makko kewat loji kono nge fuɗat nge toowa nge wula nge saasa ngam ɓendinde ƴoogooje perten gite weeti perten gite aduna ko cabbi gorle ñiɓaaki ɓaari ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah kala ngel taga wonki soora fittandu ma leelo e wirto ɓenna aduna wiyete ko meeɗi yettate ko natti selli e sadiga njoolim wallifa Jibril Moussa Lam kuɗol Ceerno Mamadou Mane Dandam Ibrahima Dia duɗal Pular ɓalejo Samba tolno tati ñande 10 hitande 2024 taro rendo ina heewi doole goto wawa habde mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay goto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu sa ardima gundo wi a diwni tenke so a heedi caggal gundo wi a yaɓɓi e laaci mum rendo yiɗa gardoɗo yiɗa keeɗowo caggal sa heedi caggal rendo falkisoma sa ardima rendo daña añɓe felliɓe dartindema selli e sadiga ngurdino
ɓe nguuri miijoji maɓɓe. Caggal ɗum gaño dañi sago mum, kono ko ndiyam waawi e cumu ñoomre ñande hendu dewe e ladde. Holko jungo waawi e ndiyam uddoji pusɗi. Holko gaño waawi e puɗal naange, gite makko keewat loji, kono nge fuɗat, nge toowa, nge wula, nge saasa, ngam ɓendinde ƴoogooji. Perten gite aduna ko cabbi golle, nyiɓaaki ɓaari, ko yiya fof ɓenni haa heddi laamu Allah. Kala ngel taga wonki soora fittandu, ma lelo e wirto ɓenna. Aduna wiyete ko meeɗi, yettete ko natti, selli e saadiki njoolima. Wallifu Jibril Moussa Lam, kuɗol Ceerno Mamadou Mané. Duɗal Pulaar Ɓalejo Samba tolno 3 ñande 15 hitande ñaƴuɗi 24 taro rendo. Rendo ina heewi doole, gooto wawa habde e mum. Rendo ina jumu ina fuujo, kono hay gooto wawa wattude ɗum e laawol. Rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu. Sa ardima gundo wiya a diwni tenke, sa heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum. Rendo yiɗa gardotoɗo, yiɗa keedowo caggal. Sa heedi caggal rendo farkisuma, sa ardima rendo daña anni filiɗɓe dartindima. Seli e sadiga gurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe, caggal ɗum gaño dañi sago mum. Kono ko ndiyam wawi e cumu ñoomre ñande hendu dawi e ladde. Holko jungo wawi e ndiyam uddoji pusɗi. Holko gaño wawi e fuɗal naange, kiti makko kewata loji, kono nge fuɗat, nge toowa, nge wula, nge saasa, ngam ɓendindi ƴoogooje. Feeten gite weeti, feeten gite aduna ko cabbi gorle, ñiɓaaki ɓaari, ko yiya fof ɓenni ha heddi laamu Allah. Kala ngel taga wonki soora fittandu, ma lal e wirtu ɓenna. Aduna wiite ko meeɗi, yettete ko natti. Silli e sadiga joolima, walif Jibril Moussa Lam, kuɗol Ceerno Mamadou Mané. eyyi Ceerno Mané salminama juurama artetare ngati mi yani hen nguuri min banmi ko nguurdino eyyi mi yani ɗon noon mi arta e taro ngo tawde mi hooremi ande joomum. Duɗal Pulaar Ɓalejo Samba tolno 3 ñande 15 hitande 2023 rendo ina heewi doole, gooto wawa habde e mum. Rendo ina juuma ina fuujo, kono hay gooto wawa wattude ɗum e laawol. Rendo ko laamu gundo noon ina satti laamu. Sa ardima gundo wiya a diwni tenke, sa heedi caggal gundo wiya a yaɓɓi laaci mum. Rendo yiɗa gardotoɗo, yiɗa keedowo caggal. Sa heedi caggal rendo falkisuma, sa ardima rendo daña añɓe fellitɓe dertindema. Selli e saadiga gurdima, ɓe nguuri miijoji maɓɓe, caggal ɗum gaño dañi sago mum. Kono ko ndiyam wawi e cumu ñoomre ñande hendu dawi e ladde. Holko jungo wawi e ndiyam udduji pusɗi. Holko gaño wawi e puɗal naange, e gite makko kewat loji, kono nge fuɗat, nge toowa, nge wula, nge saasa, ngam ɓendinde ƴoogooje. Perten gite weeti, perten gite aduna ko cabbi gorle, ñiɓaaki ɓaari, ko yiya fof ɓenni ha heddi laamu Allah. Kala ngel taga wonki soora fittandu, ma lelo e wirtu ɓenna. Aduna wiyete ko meeɗi, yettete ko natti, selli e saadiga joolima. Wallifu Jibril Moussa Lam, kuɗol Ceerno Mamadou Mané, sawtu Alhaji Mamadou Sy Thialli. on calminama on juurama on gofnama teddude en calmini dendagal mo tonggode on tangguino si kala en dañata wadde facciro e windande he kono ma en tellini joni windande meɗen hannde on saaha ma en tardum caggal ɗum so tawi waɗi cugge caggi walla kala joguiɗo hen namdal tan wawi artirde to noon namdal muɗum so gana haji o waɗa en jaggi seeɗa ma en gartiɗo so tellini ɗo hande witi windande meɗen tan e on saaha taren ɗum tan regima noon kala joguiɗo cugge caggi no wadde bisimilla moɗon ketti.
non calmini fof e juuri jamallah hiira mon musidɓe tedduɓe e dental meɗen Abdoul Pulaar Ɓaray Samb on calminama on juurama on kofnama tottude on calmini dendagal mottongode mum tongiɗo ko wona ɗum ko windal meɗen hannde ko ni wayi sappo lewru mboyitaɗo ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi windande sappo windal meɗen hannde ko maadi indi faylogol alkule puɗɗorde ɗiɗi teskono moƴƴo alkule puɗɗorde ɗiɗi ina mbayloro e jeese ɗiɗi jeese tati woni hen ko waylotako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru faabu paabi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawandu dawaji ndawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru wandu baaji mbakon kojo mbowal woni ganda kojo mbowal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon wadde tesko so ɗe mbaylima aɗe gonta ciyoji ɓittiɗi e ñandi ɗinaɗi wonande gollal alkule puɗɗorde ɗiɗi mbaylorto ko keewal yeru mi yehi en jehi teskono moƴƴi alkule puɗɗorde ɗiɗi mbaylotako e gollal mumal yeru potte ɗe jogori camde wadde noon eɗen gandi ɗum ɗo sellani wadde poɗɗen wiide ko potte ɗe ene jogori samde alkule ɗe mbaylotako ɗe ko ɗeɗo ba ɗa ña ma ña baɗa ƴa ma ña na ma la ta wadde noon ko ɗeɗo goni ɗe mbaylotako yeru so ƴetti ma maayo maaje maayon ɓa ɓakke ɓakkil ɓakkon firti ko ɗe mbaylotako wadde noon mi yalda ko ɗo haaji ko dol Mamadou Mané bisimilla moɗon taram noon erden ɗum tarde taroye ginko caggal ɗum so tawi waɗi cugge caggi walla kala jogui hen namdal bisimilla moɗon e rekkiti calmini fof e juurima mi calmini dendagal mo tongode mo tongiɗo onon kala e kuwal ñagana walla moƴƴere bisimilla moɗon taram assalamu aleykum warahmatullahi Abdoul Pulaar Ɓaray Samb tolno tati ñande sappo mboyiten ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi windande sappo maadi inɗe baylugol alkule puɗɗorde ɗiɗi teskono moƴƴi alkule puɗɗorde ɗiɗi ina mbayloro e jeese ɗiɗi jeese tati won hen ɗe mbaylotako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru paaɓru paaɓi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawandu dawaji ndawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru wandu baadi mbakon kojo mbowal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon tesko so ɗe mbaylima e ɗe gonta cooje ɓittiɗe walla ñunduɗinaɗe wonande gollal alkulal puɗɗorde ɗiɗi mbaylorto koye keewal yeru mi yehi en jehi e ko nandi hen teskono moƴƴi alkule puɗɗorde ɗiɗi mbaylotako e gollal mumal yeru poɗɗe ina jogori camde ɗum sellani poɗɗen wiide ko poɗɗe ɗe ina jogori samde alkule ɗe mbaylotako ko ɗeɗo pa ɓa ɓa
jasɗon ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maaya maaje maayon ɓakke ɓakkel ɓakkon e ko nandi heen ina jokki kuɗol ceerno Mamadou Mané. Didal Pular ɓaleji Samba Tomno tati ñande sappo mboyi tan ɗiɗen nogas e nayyi windande sappo maadi inde baylagol alkule puɗɗorde ɗaɗi teskono moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi ina mbayloro e jeese ɗiɗi jeese tati won hen ɗe mbaylotako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru haare kaaje fa ina wonta pa yeru faabu paabi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawandu dawadi dawkon wa ina wonta ba ina wonta ba yeru wandu baadi mbakon ko jombewal ina wonta ga ina wonta ga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon tesko sode mbaylima ade gonta ciyoje ɓittiɗe walla ñande ɗinade wonande gollal alkule puɗɗorde ɗaɗi mbaylorto koye keewal yeru mi yeehi en jeehi eko nandi hen tesko no moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi mbaylotako e gollal mumal yeru potte ɗe ina jogori camde ɗum sellani poɗɗen wiide ko potte ɗe ina jogori samde alkule ɗe mbaylotako ko ɗeɗo ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakke ɓakkel ɓakkon eko nandi hen ko ɗo haaɗi kuɗol Mamadou Mané sawtu Mamadou Sinthiane duɗal Pular ɓalejo Samba tolno tati ñande sappo mboyi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi windande sappo maaji inde baylogol alkule puɗɗorde ɗaɗi tesko no moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi ina mbayloro e jeese ɗiɗi jeese tati won hen ɗe mbaylotako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru faabru paaɗi ra ina wonta nda ina wonta da ina wonta nda yeru rawandu dawadi dawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru wandu baadi mbakon koji ɓowal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ja ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon tesko soɗe mbaylima aɗe gonta cuyoje ɓittiɗe walla ñondiɗinade wonande gollal alkule fuɗɗorde ɗaɗi baylotoɗe koye keewal yeru mi yeehi en jeehi e ko nandi hen tesko no moƴƴi alkule fuɗɗorde ɗaɗi baylotako e gollal mumal yeru potte ɗe ina jogori camde ɗum sellani poɗɗe ne wiide ko potte ɗe ina jogori samde alkule ɗe mbaylotako ko ɗeɗo ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakke ɓakkel ɓakkon eko nandi hen ko ɗo hari fuɗɗol Mamadou Mané
ɗuɗal Pulaar ɓaleejo Samba tolno tati ñande sappo Mboyi hitaande ujunnaaje ɗiɗi e noogaas e nayi windande sappo maati inde baylugol alkuli puɗɗorɗe ɗaɗi tesko no moƴƴi alkuli puɗɗorɗe ɗaɗi ina bayloro e jeese ɗiɗi jeese tati woni heen ɗe baylotaako sa ina wonta ca yeru sawru jabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru faaburu paaɓi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawaandu dawaaɗi ndawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru waandu baaɗi mbakon kojo mbewal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta nja yeru yaare jahe njahon tesko so ɗe mbaylima aɗe gonta ciyooje ɓittiiɗe walla ñondiɗinaaɗe wonande gollal alkude puɗɗorɗe ɗayi mbaylorto ko e keewal yeru mi yehi en jehi e ko nandi heen tesko no moƴƴi alkuli puɗɗorɗe ɗaɗi mbaylotaako e gollal mumal yeru potte ɗe ina jogori caamde ɗum sellani poɗɗen wiide ko potte ɗe ina jogori saamde alkuli ɗe mbaylotaako ko ɗeɗo ba ɗa ƴa ma na ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakki ɓakkil ɓakkon e ko nandi heen ko ɗo haaɗi windande sappo maadi inde baylugol alkuli puɗɗorɗe ɗaɗi teskono moƴƴi alkuli puɗɗorɗe ɗaɗi ina mbaylo e jeese ɗiɗi jeese tati won heen ɗe mbaylotaako sa ina wonta ca yeru sawru jabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru faabru paaɓi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawaandu dawaaɗi ndawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru waandu baaɗi mbakon kojo mbewal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja ina wonta nja ya ina wonta ja ina wonta nja yeru yaare jahe njahon tesko so ɗe mbaylima aɗe gonta ciyooje ɓittiiɗe walla njindiɗinaaɗe wonande gollal alkule puɗɗorɗe ɗaɗi mbaylorto koye keewal yeru mi yehi en njahi e ko nandi heen teskono moƴƴi alkule puɗɗorɗe ɗaɗi mbaylotaako e gollal mumal yeru potte ɗe ina jogori caamde ɗum sellani poɗɗen wiide ko potte ɗe ina jogori saamde alkule ɗe mbaylotaako ko ɗeɗo ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje ɓakkel ɓakkon e ko nandi hen kulol ceerno Mamadou Mané dural Pulaar ɓaleejo Samba tolno tati ñande sappo Mboyi hitaande ujunnaaje ɗiɗi e noogaas e nayi windande sappo maadi inde baylugol alkule puɗɗorɗe ɗaɗi teskono moƴƴi alkule puɗɗorɗe ɗaɗi ina mbayloro e jeese ɗiɗi jeese tati won heen ɗe mbaylotaako sa ina wonta ca yeru sawru caaɓe ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru faabru paaɓi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawaandu dawaaɗi ndawakon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru waandu baaɗi mbakon kojo mbewal ina wonta ga ina wonta
nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon tesko so de mbaylima ade gonta ciyoje ittide walla ñondidinaade wonande gollal alkule fuɗɗorde ɗaɗi baylortode koye keewal yeru mi yaha en jehi e ko nandi hen teskino moƴƴi alkule fuɗɗorde ɗaɗi mbaylotako e gollal mumal yeru potte ɗe ina jogori cammeje ɗe ɗum sellani poɗɗen wiide ko potte ɗe ina jogori samde alkule ɗe mbaylotako ko ɗeɗo baɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakkel ɓakkon e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kulol ceerno Mamadou Mani duɗal Pulaar ɓalejo Samba tolno 3 ñande sappo mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e 4 windande sappo mbaadi indi baylorgol alkule fuɗɗoriɗi ɗaɗi teskino moƴƴi alkule fuɗɗorɗe ɗaɗi ina bayloro e jes ɗiɗi jes 3 woyte hen ɗe baylortako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoore koyo fa ina wonta pa yeru fabru faaɓi ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawandu dawaɗi ndawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru wandu baaɗi mbakon ina wonta walla ina wonta ga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare ja jahon tesko seɗe mbaylima aɗe gonta fiyoje ɓittiɗe walla ñoƴƴinaɗe wonande gollal alkude fuɗɗorɗe ɗaɗi baylorto koye keewal yeru mi yeehi en jeehi eko nandi hen teskino moƴƴi alkule fuɗɗorɗe ɗaɗi baylortako e gollal mumal yeru poɗɗe ɗe ino jogori camde ɗum sellani poɗɗen wiide ko poɗɗe ɗe ino jogori samde alkule ɗe baylortako ko e ɗeɗo baylortako ko ɗeɗo ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakkel ɓokkon eko nandi hen ko ɗo haaɗi e kuɗol ceerno Mamadou Mani duɗal Pulaar ɓalejo Samba tolno 3 ñande sappo mboyi ujune ɗiɗi e nogas e 4 windande sappo maadi inde baylorgol alkule puɗɗoriɗe ɗaɗi teskono moƴƴi alkule puɗɗoriɗe ɗaɗi ina wayloro e jeese ɗiɗi jeese 3 won hen ɗe mbaylatako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoyre koye fa ina wonta pa yeru faaɓuru faabi ra ina wonta da wonta nda yeru rawandu dawaɗi ndawkon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru wandu baaɗi mbakon ko jabowal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon tesko so ɗe mbaylama e ɗe gonta ciyoje ɓittiɗe walla ñondiɗinaɗe wonata gollal alkude puɗɗoriɗe ɗaɗi mbaylato walla mbaylorto koye keewal yeru mi yeehi en jeehi eko nandi hen teskono moƴƴi alkude puɗɗoriɗe ɗaɗi
mbaylatako e gollal mumal yeru potte ɗe ene jogori camde ɗum sellani potten wiide poɗe ɗe ene jogori samde alkuli ɗe mbaylatako poɗeɗe ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakke ɓakkil ɓakkon e ko nandi hen ko ɗo haaji duɗal pular ɓaleejo Samba tolno 3 ñande 10 mbooyi hitandu ujunnaje 2024 windande 10 maadi inde baylogol alkule puɗɗorde ɗaɗi tesko no moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi ine mbayloro e jeese ɗiɗi jeese 3 woni heen ɗe mbaylotako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta pa yeru faaɓuru paaɓe ra ina wonta da ina wonta nda yeru rawandu dawaɗi ndawa kon wa ina wonta ba ina wonta mba yeru wandu baaɗi mbakon kojo mbeewal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ca walla ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaare jahe jahon tesko so ɗe mbaylima so ɗe mbaylima eɗe gonta cuyoje ɓittiɗe walla ñondiɗinaɗe wonande gollal alkule puɗɗorde ɗaɗi mbaylorto koye keewal yeru mi yahi en jeehi e ko nandi hen tesko no moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi mbaylotako e gollal mumal yeru potte ɗe ine jogori camde ɗum sellani poɗɗen wiide ko potte ɗe ine jogori samde alkule ɗe mbaylotako ko ɗeɗo ɓa ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maaje maayon ɓakke ɓakkel ɓakkon e ko nandi hen ko ɗo haaɗi ko ɗol ceerno Mamadou Mane Dande Amadou Dia duɗal pular ɓaleejo Samba tolno 3 ñande 10 mbooyi hitande ujunnaje 2024 windande 10 mahdi inde baylugol alkule puɗɗorde ɗaɗi tesko no moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi ina mbayloro e jeese ɗiɗi jeese 3 woni heen ɓe mbaylotako sa ina wonta ca yeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeru hoore koye fa ina wonta fa yeru faabu paaɗi ra ina wonta da nda ina wonta nda yeru rawandu dawaɗi ndawa kon wa ina wonta da ina wonta mba yeru wandu baaɗi mbakon kojo mbeewal ina wonta ga ina wonta nga yeru amre game ngamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru hoore jahe jahon tesko so ɗe mbaylima eɗe gonta cuyoje
ɓukkiiɗi walla ñondiɗinaaɗi wonande gollal alkule puɗɗorɗe ɗaɗi mbaylorto ko e keewal yeru njihi e ko nandi heen. Teskono moƴƴi alkule puɗɗorɗe ɗaɗi mbaylotaako e gollal muumal yeru potɗen ina jogori saamde ɗum sellaani. Poɗɗen wiide ko poɗɗe ina jogori saamde alkule mbaylotaako ko ɗeeɗo ba ɗa ƴa ma ña na ŋa la ta yeru maayo maayon ɓakke ɓakkon e ko nandi heen. Tugal Pulaar ɓalejo Samb tolno tati ñande sappo mboyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taro rendo ina heewi doole gooto wawa habde e mum rendo ina juuma ina fuujo kono hay gooto wawa wattude ɗum e laawol rendo ko laamu gondo noon ina satti laamu sa ardima gondo wiye a diwni tenki sa heedi caggal gondo wiye a yaɓɓi laaci mum rendo yiɗa gardotoɗo yiɗa keedowo caggal sa heedi caggal rendo faal kisuma sa ardima rendo daña añɓe felliɓe dartindema selli e saadiga guurdino ɓe nguuri miijoji maɓɓe caggal ɗum gaño dañi sago mum kono ko ndiyam wawi e cuumu ñoomre ñande hendu dawi e ladde holko junngo wawi e ndiyam uddoji pusɗi holko gaño wawi e puɗal naange guete makko kewat lodi kono nge fuɗat nge toowa nge wola nge saasa ngam ɓendinde ƴogoje perten guete weeti perten guete aduna ko cabbi golle ñiɓaki ɓaari ko yiya fof ɓenni ha heddi laamu Allah kala ngel taga wonki sora fittaɗo ma lelo e werto ɓenna aduna wiyeteko meeɗi yetteteko natti selli e sadege jolima walle ko Djibril Moussa Lam kuluɓe sennomama duɗal Pulaar ɓalejo Samba tolno tati ñande sappo mboyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi windande sappo mayde indi baylagol alkule puɗɗorde ɗaɗi teskono moƴƴi alkule puɗɗorde ɗaɗi ina bayloro e jeese ɗiɗi yeeso jeese ɗiɗi jeese tati won hen ɗe baylotako sa ina wonta ca yeeru sawru cabbi ha ina wonta ka yeeru ha hoore koye fa ina wonta pa yeeru fabru paaɓi ra ina wonta da yeeru rawandu dawayi dawa kon wa ina wonta ba ina wonta ba yeeru wandu baɗi mba kon
kono bawal ina wonta ga ina wonta ga yeru amre gami gamon ya ina wonta ja ina wonta ja yeru yaari jahi jam tesko so ɗe mbayliyama aɗe gonta cooji ɓittiɗe ɓalle ñundi inaɗe wonande alkulal wonande wonande gollal alkule puɗɗorɗe ɗiɗi mbaylorto koye keewal yeru mi yeehi en jeehi wonande hen tesko no moƴƴi alkule puɗɗorɗe ɗiɗi mbaylotako e gollal mumal yeru potte ɗe ina jogori potte ɗe ina jogori samde ɗum sellani poɗɗen wiide ko potte ɗe ina jogori potte ɗe ina jogori camde moƴƴani e sellayni ɗum sellayni poɗɗen wiide ko potte ɗe ina jogori samde machallah alkule ɗe mbaylotako ko ɗeɗo ɓa ɗa ƴa ma na ña na ŋa la ta yeru mayo maaje mayon ɓakke ɓakkil ɓakkone ko nande ko ɗo hay koyetere mum